اللهم إني أقدم إليك بين يدي كل نفس ونفحة ولمزة وضربة يدرك بها وبلا إله إلا وبلا إله إلا daɗe belɗe ɗe nanoton ɗum waɗi ko le 13 avril 2025 ɗo e leydi Côte d'Ivoire legal ene wiye Koumassi e quartier Dibbo ɗum ko duwawu deftere al Qur'anil Karim ngal alluwal tafsiru ngal ceerno Bocar Kane waɗananno en ɗo e leydi Côte d'Ivoire ko hande waɗa ñalawma duwawu e tawtorogel dendagal bandiraɓe taweteɓe ɗo e leydi Côte d'Ivoire dendagal seremɓe leydi ndi tawtorama e fedde ardiɓe julɓe leydi Côte d'Ivoire wiyetede kujim ɓenne mbaɗi nelaɗo muɗum consul Sénégal ɗo e leydi Côte d'Ivoire on ne ari tawtorama ñalawma o gardiɗo Air Sénégal ɗo e leydi Côte d'Ivoire on ne kadi arti tawtorama e ñalawma he Pastef en taweteɓe ɗo e leydi Côte d'Ivoire kamɓene mbaɗi délégation mabɓe ari tawtorama e on ñalawma dendagal man bandiraɓe julɓe gimmorima yokli leydi he kala garde tawtorede oɗon ñalawma al Qur'ana omo ceerno men ceerno Bocar Kane omo joguino almudo ene wiye Abdourahmani Touré on ne kadi hawri ene yettini alluwal muɗum on ne waɗanama duwawu e ñalawma he refti hen ɗum noon bandiraɓe julɓe kettoɗen ƴeewen no ñalawma o yaari ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صلى الله عليه الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما سورة الإخلاص مكية أو مدنية يا مكة مكية يا مكة مدينية وهي 54 آيات يا مكة آيات يا مكة آيات sikala wato so wiyama neɗɗo yo firɗeɗo timmoje tati o faltinoraade tan kono ko wonɗo koko jooɗi ɗo totaɓe micro yo firɗe fotirani hande no fitiri ay wiyeteɗo jooɗaki yesso ceerno bengi so wiyama yo firɗe timmoje tati o fir ko haalana yimɓe ɓe ene nanta wonde so tawi beltaɗo renti wiyama ene piri o ha baltino rentimode deftere nde ɗum waɗi en mbawa jonnade hen no feewi simore nde ko addiɓe jippani hitande fof ene haali e laaɓi limti to ko ɗo tan en ko débat ko tan e abinta jiidaɓe en mi haalade koye haala fof so o yahudiyankoɓe ngarɗo ɓe mbi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam sifano min jooma kongol wi ko ɗum addi simore ɗe jeggi kongol ɗongol wi ko hefterede makko jiggi makkata ko kamɓe darnon e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɓe mbi allaji amin ɗi ko temeɗɗe tati e sappo e tati Allah ñande fof ni min dawaɗi e min noddani min ñaagol kono kanƴi fof ni donki haajuji amin hol fof no Allah goto wawi temeɗɗere sappo e tato Allah donki gaynude haaji holno Allah goto gaynutata wadde ɗen so tawi ko Allah
hajuji haalan min hono kanko min ganda holko serti alaaji so ɗiɗi holko woni ko ɓen gonani holko jogii ko ɓen jogani saka omo waawa ko ɓen waawa nden ɓe mbini nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam gande nde nde dilli ko ɗengi seeɗa ko jeeɗi tawi gonɗo jaagowol wawi umorade o kanko ko Allah subhanahu wa taala woni Allah jippinila makko nden ɗomowaɗa woni walla nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam inniride sunnatul ihlas woni sumore laɓɓinde masalan ɗo kaalinta nde wayi nde wonani Allah nde wonani Allah kono dentité wayi e goto e meɗen fof goto e meɗen fof dentité ma no wayi e mani kono nde ɗo simore wiyetake nde wayi e Allah kono nde wonani Allah dentité Allah saɗa yiiɗo ɗum tan sa yiite pour wallahu nene wayi laɓɓinde ni ala ko heɓti sabu simore nde ko qul huwallahu ahad sa wi qul huwallahu ko jaatigi kalɗa ko jaatigi kalɗa holɗoki wiyete ko jaatigi e holɗoki wiyete Allah noon haala tan ko hoore mum ahad o ko sifa jaatigi Allahu samad woni ko kono fasiyo makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala holko waawi wadde wonno ɓen mbi ko temettare e sappo e tati salam donki gaynude haajuji amen ɗi gooto o holno waawi ayi ko profession makko haa holko jangi hol doctorat ɗi o dañi hol maîtrise o dañi holko o woni haa wona hono waawi gaynude haajuji ɗi ayi ɗon woni profession makko ko Allah samad lam yalid wa lam yulad ko makko e baba ولم يكن له كفوا احد وي وقال لا صفه تجد ولا الله سبحانه وتعالى والكم توحيد وتجد الله سبحانه وتعالى wontininde Allah subhanahu wa ta'ala e gotam faabu makko ko gob woni ko keɓata wontininde Allah ko Allah subhanahu wa ta'ala wino e aya Qur'an fas'al bihi khabira o winelaɗo Allah fas'al bihi namdo Allah khabira ko fitiɗo sadi andude hol goɗɗo Allah ƴeew kumpitiɗo Allah namdoɗa ko haalama hol goɗɗo Allah fas'al bihi namdo Allah khabira kumpitiɗo mo galɗum nden woni ko gandata fas'al bihi khabira e oɗo aya Qur'an ɗum waɗi andude mbi ene waɗɗi kala juulɗo o anda Allah subhanahu wa ta'ala holno woniri goto yonata tan Allah ko goto a anda holno o woniri ni goto kala mo namdiɗa mbiɗa ɗum est ce que Allah ji ko ittode ko juuɗum wiyetema Allah ko goto kono holko waɗi Allah woni goto namdima mum ko Allah ene waɗɗi kala juuɗo andu holno Allah woniri goto fof noon ƴogueteɗo e nder islam woni holɗum gandana Allah sifaji baɗɗani ene waɗɗi ɗiɗo sifaji ɓe fof cikoriɗaɗi Allah gandana Allah woni sifaji ɗi ganduɗa ene jombani mo woni sifaji ɗi Allah sifortaki tagaki neɗɗo siforoɗi Allah gandaki ganda hol sifaji dagiɗi siforade Allah holɗin sifaji ene dagi siforoɗaɗi Allah ene dagi Allah wasa siforade omo siforoɗi o wasa siforade ɗum de kadi ay so tawi a andi ɗum ɗo tan sifaji baɗɗaniɗi Allah sifaji jombanɗi Allah sifaji daganiɗi Allah tan a andat gotan fa ko Allah no woni woni fas albiɗi sabila simore ɗe ene jogal ma ɗiɗo fof sifaji joni o so mbiɗo en ndemɗe filon bisimilla
bismillahi kori wa inde Allah arrahman ni jogiru ɓeede heewde huutude juɗɗe e heefereɓe fof ɗon ande ko faltaki hay goto arrahim ni jogiru ɓeede heewde heeranide jumɓe tan ko laata النبي صلى الله عليه وسلم تقبل هفرين مكة نام يوم هذا يوم هل قد الله وهل هو ولد هل هو سيكوني هاوي وموالي الله يتبع تريسا كويتا نفاق ولا ستجد يهوديا كوبنا غير من جنوك وجدوا تست حقيقة قوة الذي كل بيد كبت أرض نام نادم بإجابة كل بيد هو هويته وجهات كيميته هو منطقه وجهات الله اللي جدي جهات كما قال بل كلا كل جينا اللي جدي بل نبأ ويا بل مكو إذا مكو لم تيو كيره رادو جدي وانا نفهم ويا بل لجد leggal ene jogii ɓanndu ndiyam ene jogii ɓanndu jamdi ene jogii ɓanndu leydi ene jogii ɓanndu kala ko jiiɗaa ene jogii ɓanndu Allah noon subhanahu wa taala wiyataake omo jogii ɓanndu sabu kala ko waɗi ɓanndu firti ko ene nango hol baawa nangude Allah kala ko waɗi ɓanndu firti ko gila maaɗe ene mbaawi fawaade e mum jiyaa ko ɗo woni ɓanndu ni hol baawo yirude Allah e Allah ɗo woni Allah ni tokko ɓanndu e goto wadde Allah subhanahu wa taala huwa o ko huwiyatu makko ko jaati makko Allah ene jogii jaati huwa jaati kiide wono jaati Allah ki huwiyatu makko Allahu kanki ɗi wiyete Allah kon ko addi Allah kon ko woni Allah Allah ko dem al arab Allah ko adiyete kono noon jaati ki holno neɗɗo waawirta siforaneede ki ha o faama wonde o faamataki ha o faama o anda jaati ki o annataki Allah subhanahu wa ta'ala yetti e konngol arab wiyetengol Allahu o sifori ɗum jaati makko ndi mbele haananoowo arab ganduɗo arab fof anda o anda so tawi kay o faami jaati biyeteeki huwiyatuki ki wona andeteeki holkanki wadde holko Allahu fiftata Allahu fiftata ko weemare woni on ɗum jaati Allah ki koko tagore Allah nde fof meeni e muɗum ronki andude ronki famde ɗum te mbiyeɗa yaade woni Allah huwa jaati Allah ki huwiyatu Allah ki de Allahu koko tagore Allah nde fof meeni a wawa andude jaati ki kon kadi holko ki woni wona tew wona leggal wona njamdi wona annore wona weeyo wona ndiyam wona koode wona asmanuji wona ay ko hakkille ma ronki andude ɗon ronki heɓtude ronki famde sa yirlima ha a tampi ha a gasni ko ronki hakkille ma ronki yiitude jaati ki hakkille ma ronki yiitude ki ay ki jaati de ko kiwoni jaati a sa yirli e hakkille ma ha hakkille ma yiiti kiiɗo jaati ɓerde ma dogani kiiɗo jaati ay ki jaati ki hakkille ma e ɓerde ma yiiti wona Allah subhanahu wa taala wona jaati joni noon ko Allah mo mbiɗa o joni noon hol sifa makko no dokkata min ɓura wawde famde mo ha joni Allah sifato hoore mum o addi konngol ahad o wi ahad kiini jaati huwiyat jiɓimami ko Allah ko wiyete tagore Allah nde fof ene weeni hen ahad kiin jaati nde koki bajji woni bajjo ahad ko bajjo sa nani bajjo koko ɗum walana kala ko ngannduɗa ene jogii ko ɗiɗmitta ɗum ɗum wono sifa rukumal kala ko ngannduɗa ene sifa ene jogii hono mum ko sifa rukumal Allah sifa makko ko bajji woni ahad woni bajji
Allah sifortaako rangude Allah sifortaake ɓawlude Allah sifortaake wojjude Allah sifortaake ɓollude Allah sifortaake haa ko ñebbe Allah sifortaake njooldude Allah sifortaake raƴƴidde Allah sifortaake woɗɗude Allah sifortaake battaade ahad ko bajjo ay sifa makko oɗo siforini kanko Allah ko kanko tan siforini goɗɗum Allah wadde kala sifa mo hakkillema yiiti sifa o soko gojjugol a yii hunde a wi ko Allah hakkillema yiiti hunde wi ko Allah so tawi koko ranmi wona Allah sallallahu alaihi wa sallam ko ranmi koko tagore Allah so tawi koko wojji Allah wona waɗede sabu ko wojji ko tagore Allah wona tagore soko ko on ko tagore Allah wona tagore ay kanko Allah non siforiɗi e jaati makko ɗi non sifori no siforteɗi ahad ko baccuɗi ɗimmo alaɗa ay ko ɗo ay ɗum ɗo ɗum woni tawhid mo ngannduɗaa ko uluhiyyatu makko tawhid to bange uluhiyyatu makko woni alliyankaaku makko sa nani tawhidul uluhiyyati woni wottidinde alliyankaaku Allah tawhidul uluhiyyati wottidinde alliyankaaku Allah ay ko qul huwallahu ahad kala ko juulnoyɗaa e defte jiɗaa e defte fof ko qul huwallahu ahad Allahu samad Allahu samad woni holko Allah sifori haa woni omo waawi fof o sifori hoore makko wi Allahu ay on Allah mo jiinoma minaare on huwallahu mo tagoore nde fof weeni e jaati ɗi haa woni andude Allahu samad kanko woni Allah tuubileteeɗo e denndaangal haaji profession makko wonta hunde wonde ko médecin cafro ɗum tan o yaari ko tailleur tailleragal tan o yaari ko maçon ngagal tan o yaari ko ingénieur yagal tan o yaari ko kala ɗum ɗoji Allah wona Allah kañum kala ko wiyete haaju dañaaɗo kanko gooto woni faalintteeɗo on haaju o addane on haaju o hunta ɗum goɗɗo ala Allahu samad denndaangal haajuji ɗi ɗi goti kala haaju mbawko wonde mo jogiɗa haaju o ko yiɗi fof yo won faalintoɗaa haaju o humtata ko gooto woni Allahu samad ay goɗɗo fof ko jiiɗa ay hay wiyeteeɗo médecin o ko cafrowo ay ko wiyetee ko cafrowo ko wiyetaade jeɗɗiɗo walla mo wiyeteeɗi no ala wiyetaade no kala neɗɗo meccal ngal jogiɗaa ngal mbaawɗa jogiɗaa ko sababu yeeji ɗi ɗin gaddata mbaɗa kono gongol hunde nde ko Allah tan wonta woni Allahu samad Allahu ay Allah de mo kalɗen naane o tawhidul uluhiyyati as-samadu kanko woni kaalirteeɗo kala hay sa ñaw a sellaani sa hucciti e makko ɗum seeɗima sa waasa aɗa ndaar a hucciti e makko a ñaagimamo ko ronkuma sa hul a moorimamo aɗa yiɗi dadde ko dalduma Allahu samad kala haaji ka majjuɗo aɗa ndaarta gandal a hucciti e Allah subhanahu wa ta'ala andi ma o rokkuma kanko wiyete Allahu samad kato jinɗa ko e laamu ay laamu ndu koko a hucciti e Allah a faamitima e Allah kanko jogii laamu ndu kanko woni dottowo Allahu samad goɗɗo paaminteeɗo e haaju ala so wonaa Allah haajuji ɗi kono ɗi woni Allahu samad sa namdima seere ɓe nasraniyankoɓe noon ɓe jaltinanma hen kadi Allahu samad Allahu samad ko paalinteɗo haajuji holko ndewata ha Allahu samad o ɓura yawandema haajuji yettoɗa ɓe cenawa gorde Allahu samad Allahu samad lam yalid o jibinani walam yulad o jibinani kesi lam yalid walam yulad o jibinani o jibinani 50 lam yalid tawde o jibinani lam yalid o jibinani wadde a andi o ala donowo mo ko woni ko
lam yalid o jibinaani o alaa ɓiɗɗo Allah alaa ɓiɗɗo wonaa gorko wonaa debbo tawde o alaa ɓiɗɗo noon wadde a anndii donoowo uluhiyatu makko andiyankaago makko noon o wonaani on alaa lam yalid o jibinaani wadde a anndi o hono makko jaati makko ki o hono mum ala sabu ɓiɗɗo kañum ko baako sabu ɓiɗɗo so a yehii to halati ala l'insan hinu min addahri lam yakun shay'an madkura sa ƴeewi to tafsir to omo haalanma neɗɗo fof neɗɗo ƴiya makko ɗe raɗoji makko ɗi ɗaɗi makko ɗi leeɓi makko ɗi ɗum ko toɓɓere baama ndiyam ɗam ƴiiƴam ɗam ndiyam ɗam ƴiiƴam ɗam ɓellere nde ɗum ko nde toɓɓere nene makko Allah noon o alaa on ɓiɗɗo tawde o alaa on ɓiɗɗo noon wadde hono makko alaa jogotoɓe hono jaati makko ki alaa neɗɗo so ene jibinta ko neɗɗo dammuwol so ene jibinta ko dammuwol ɓesnooje fruit so ene jibinta ko fruit ligim so ene jibinta ko ligim liɗɗi so ene jibinta ko liɗɗi ndiwri so ene jibinta ko ndiwri wadde Allah so tawi omo jibinanno ko Allah kono Allah jibinta lam yalid o jibinani walan yulad kene o jibinaka woni o jibinaka o woni o jibinaka woni alaa ko o fuɗɗi sabu kala jibinaka fuɗɗi ene jogii ɗo fuɗɗi ñande o jibinani o jogii date de naissance seconde o minute o heure o ñalawma o yontere nde lewru ndu hitande ɗe Allah noon lam yulad o jibinaka wala date de naissance wadde tawde wala date de naissance o jibina wadde Allah kañum alaa ko fulɓi subhanahu wa taala wadde ɗum woni ko wiyete ko geno kam alaa ɗo haali walam yakun lahu kufuwan ahad joni noon ko kalɗen naane ko huwallahu mbiɗen makko ahad mbiɗen makko allahu samad mbiɗen lam yalid mbiɗen mo walam yulad ɗin ɗum fof gueɗel mbiɗen noon e Allah ayde gasde holto o sakkitori o wi walam yakun lahu kufuwan ahad walam yakun lahu laatanakimo kanko Allah subhanahu wa taala ahadum hay gooto fo an ko mas waɗande façon nanduɗo e makko ni kiilo jaati eno haaliri ɗo hoore makko ni nanduɗo mo henaara tentinaɓe ko an tenti jooɗono so wonaa tembinene he addillaji amen ɗi ndiwa ɗum kiilo on ken an tentinaɓe fof jooɗo kala wonɓe e jamaare e jooɗo kadi neɗɗo mballa en tantimine wonɓe yeeso e wonɓe caggal fof tinno on kanti jooɗoɗen han kadi so wonaa ɗum tambinen hakkillaji muminen ɗi jooɗi so ɗe mbiwi noon emin mbaawi firde ɗo wonaa no Allah wiiri ni nden noon min ɗino yo yetɓe yeeso Allah walam yakun lahu kufuwan ahad sifaji naani ɗi cikoriɗen Allah ni fof wala hen fof o waɗa hen nan hay gooto wayanino makko ni walam yakun lahu laatanakimo kanko Allah fo an ko basu hayyata ahadun hay gooto mo alaa nene alaa baaba baawɗo humtude haajuli taɓore nde fof kala haaju baawɗo wonde ne waawi humtude kala haaju baawɗo wonde ene waawi humtude tawi ko bajjo e jaati makko ko bajjo e inde makko ko bajjo e sifaaji makko ko bajjo e golle makko so makko e ɗo noon alaa wasata noon nannaaɗe makko e geɗel gooti Allah ene jaɓa kono won tawta kay wonaa ko ɓuriyet makko to jaati makko alaa toon o nanngeɗaa tawde wonaa ko uluhiyet makko ɗo ko andiyankaa wonaa toon o nanngeɗaa ɗeɗo geɗe ɗiɗi hay gooto heɓataa la malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal ɗiɗo geɗe ɗiɗi to jaati uluhiyet makko to jaati makko to uluhiyet makko andiyankaago makko ɗeɗo geɗe ɗiɗi hay gooto nannataare makko kono ko heddii kon fof sifaaji omo luɓorani wonande e maɓɓe
kono rendinderi kanji fof wi ɗum ala hay goto woodani waɗan yaktul lahu latanaki fu an ko koso e ɗiɗo sifaji ɗi o sifani hoore makko hay goto ɗum ɗo woni taw ɗum ɗo julɗo fof ko fammi fof ganda ɗum kadi ɓen kay julɗo aɗa gomɗini Allah aɗa gomɗini nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ay oɗo tawhid kalimatu shahadatayni ko e majji fawto sa nani haalde kalimatu shahadatayni fawto ko e dow tawhid so tawi tawhidu o daɗɗaki wonani less kalimatu shahadatayni ala place hay so jomum haali haalti juuli julti askiti hajjiti so tawi ɗum daɗɗaki to less kalimatu shahadatayni o ala place so kalimatu shahadatayni ala place golle goɗɗe neɗɗo wiyata ene rewira Allah ɗeɗe ala place ɗum yo Allah dañi ɗeɗo geɗe a andan ɗum ganda kadi haɗani ɗoma ene waɗɗi kadi ya min ɗumi an andu sa andi ɗum woto haɗɗo ma ɗo de yananeɗa ene waɗɗi e dow ma ya andi ɗiye ko nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam kanko wiide hadisi kullu mawludi yuladu ala alfitrati fa abawahu yuhabbidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi nelaɗo Allah wi sallallahu alayhi wa sallam kala ɓiɗɗo kala tibbu o jibinte ko e taggodi l'islam tibbu kefe wala hay ɗimo Firawna jibini yele Firawna jibinimo nde ko juuɗo ko taggodi l'islam ko jibina hay mo Abu Jahli jibini hay mo Namarude jibini kala ɓiɗɗo ñande ko jibinade ñande mum o jibina ko e taggodi l'islam kullu mawludin yuladu ala fitrati joni noon so jibinama e oɗon fitra fa abawahu ay jinnaɓe makko yiɓe ɓe nene makko e ba makko yuhabbidani kamɓe mbattatamo yahudiyan ɓe mbattamo juif aw yunassirani walla ɓe mbattamo hono nasraniyen ɓe mbattamo kadi aw yumajjisani walla ɓe mbattoyamo majus woni dewowo deminowo Allah ko wona deftere nde jibbi woni dewowo jeygol dewowo ndiyam dewowo naange dewowo nagge dewowo kosam dewowo ndiyam dewowo niimu aɗa andi dewowo niimude walla dewowo ndiyam anda rewɓe ndiyam wasarade taw ɓe goɗɗanima kam wadde kono aɗa andi rewoɓe ngaari ɓen ɗon wona aɗa andi rewoɓe ngaari ɓe ɓe kayne baccima so cuballo wima barke ndiyam o ɓeydani cuballo jaaɓotan cuballo so wima e barke ndiyam cuballo ala ko tebbini ko ɓuri ndiyam tawde kay ko tagore nde Allah tagui ko yaare dow leydi en kaalani noon caggalde l'islam ko yeeso hande sappe yeeso ɗo woni cuballo ko avant l'islam ha joni woni e so jomum wima barke ndiyam hay ɗeɗanani pullo o so wima barke kosam walla wima barke nagge ɓesdanima nani ɗum woni aw yumajjisani woni holɗum a jibini ɓiye an andi holko jiɗɗa o janga an andi no nawatamo sa welama nawamo école français école publique sa welama nawamo madrasa sa welama nawamo duɗal alquran sa welama gaccama ɗo e Afrique sa welama nawamo Europe sa welama nawamo Amérique kono yanane nelaɗo Allah wima sallallahu alayhi wa sallam ene waɗɗi e ma ya andi mbiye o hol gonɗo ene waɗɗi e ma ya andimo hol gonɗo nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ene waɗɗi e ma ya andimo deftere alquran ɗum kam yanane an noon andi holno andi sa ƴetti a totti jangguinowo ala ko wawi fammindemo e ko wawi jangguindemo so wona catholique yagal so tawi o suɓorima catholique yakagal ngal ano timuɗo so yi taw ka julɗo so yi taw mo so tawi tottuɗamo ko jangguinoɓe taw ko zifuji ɓen yalminimo gandinimo ko zifu yagal ko ndin leydi nayi ko ndin welimo o wonti ɗum jangde nde jiɗɗa fof yo won gandal kono ya andu ene waɗɗi ema ya andimo hol gonɗo Allah
ene waɗɗiyama ya andimo hol gorɗo nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam janane ɗa kadi ene waɗɗi e dogoma ya yimnumo nelaɗo Allah mo yina nelaɗo ɗon ɗo a waɗani ɗum kala ko wontiri ko Allah ɓiɗɗo o omo wonta omo wonta yahudiyanke walla nasraniyanke dinnal alzahira dinnal woni ton to boowal ko juuɗo omo juuɗo omo hoora sa wimo Allah aha sa wimo nelaɗo Allah aha kono noon woni e ayeji qur'ana woni e ñawode l'islam ko yejjitaɓe minen o heɓata
deuxième point bi mooy ñu ngi nekk ci ay élection fii ci dëkk bi leen ñaan vraiment la communauté s'abstenir de tout commentaire en rapport avec les élections parce que élection yi ñu nekk rek Côte d'Ivoire ak ñu intégré Côte d'Ivoire ndax ñu Ivoiriens yi on est en pays étranger et ku wax pays étranger ils ont le droit ils ont le devoir donc mooy bu dugg ci seen i problème day tax ba mu gën a nekk si baax donc bu daal mën ci ñaan ngeen waxtaan ak xale yi pour ba mu kontaan mën ci taxaw bu baax a baax beneen point bi maa ngi ànd ak moom dañ koy wax léegi ak sama laataa ko nii directeur général du Sénégal bu baax moom tamit ministère bi soxla yegg si di leen ñaan wala di voyagé ñi nga xam ne moom fan la ñu jël ngeen di privilégier ak Sénégal loolu daal ñu leen ci ñaan bu baax a baax parce que patrimoine Sénégal la ñu ñëpp ci ñëpp jàpp ne mën naa am mu gën a mën kanam loolu daal leen di ñaan si loxo bu baax a baax a baax donc beneen point bi ñu gën a insister pour que la communauté bi nekk benn di gàttal ko di dóoral parce que c'est dans l'intérêt de tout le monde ñi nga xam ne yàlla suturaal na leen ñu gën a encore ñuy ñemee ñi nga xam ne ñoo nekk ci suuf vraiment ñu communauté bi gën a booloo gën a nekk benn ñu vraiment taxaw ci intérêt communauté bëgg naa prochainement bu ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk ci association yi ñu invité leen consulat ñu gën a waxtaan ci loolu ñuy fexe daal dañu am structure boo xam ne dina fédéral dina fédéré vraiment la communauté pour que vraiment ñu mën a taxaw ci communauté beneen bi pour tëj foofu pour gën a toog mooy daal comment dirais-je di leen ñaan aussi ngeen dugg si carte professionnelle parce que carte professionnelle mooy tax ñoom ñu xam ñaata Sénégal yi ñoo nekk ci biir kër yi ñaata pour ku nekk fan nga nekk fan nga féetee loolu daal maa ngi ci aussi di invité ngeen insister ci loolu maa ngi gërëm imam xam naa ne comprendre na trop lu ñu doon wax waaye dañu ci comprendre naa dañu ci doon fondal ci suñu différence ak tolérance am na solo lu ko mën a comprendre loolu moom loolu la may sax daal l'essentiel mooy wax ji am na solo di ko gërëm di ko sant vraiment gis gërëm bi moom li jéego dañu war a vraiment am li war a def bu amoon nañ njëriñ toog ci wala événement waaye dañoo war a am vraiment di jéego bu baax ci ñu kilifa yëpp vraiment di leen sant wasalaam waaw xool fi benn daal di yaxoo bébé مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله. ñu lay nuyu parce que également ci pour l'honorable député monsieur Daouda Ndiaye mu yemal nañu nag yemal na délégation bu am solo mën naa wax ne lépp nit bu Pastef am bokk na ci délégation lii nekk sama wet mooy doyen Moustapha Fall ci le mag Pastef Côte d'Ivoire kii nekk sama wet mooy monsieur Mor Kébé nekk moom mooy nekk chargé de gestion de Pastef Côte d'Ivoire kii nekk sama wet ngeen xam ko moom ngeen gën a lii mooy Aboubacar Diallo mooy
mooy le premier vice-coordonnateur de l'émission mu nekk koo xam ne doom la ci kër gi waaye daal di leen ci ñëw saa su ne ñu ngi ànd ak également aussi le vice-coordonnateur Pape Alassane nekk 13 moom itam bokk na ci délégation bi nga xam ne honorable député moo ko yebal ak suñu frère Mamadou Assou bi nga xam ne moo nekk chargé de l'organisation du Pastef Côte nekk directeur de campagne donc ak man li nga xam ne maa leen représenté fii Aliou Ndiaye voilà Aliou Ndiaye bi nga xam ne ak suñu maman Fanta Sane bi nga xam ne ñu ci kaw moom moo jiite tous les femmes de Pastef Côte ak man Ibrahima Sy ñu tànn moom parce que je suis le coordinateur des Pastef ak commencé ici Thierno jërëjëf Thierno merci Thierno ak jaaraama Thierno ak Ndao parce que li nga xam ne ñu koy fàttali ci yow Thierno yàlla wutal sa fan. boo ñëwee fii ci kër gi dinañ njëkk a marqué ci moom mooy yar bu mu am waaw ndax borom xam-xam yi dañuy wax ne borom xam-xam boo gisee borom xam-xam dëgg ndax si ñaar doy si dafa wax nañ ne bu ko Maodo yóbbee di ko jël ci rawaan Ngom de boo gën a nekk Maal Maodo def na ko defal ma ci moom ñaar mooy xam-xam ak yar wante ñaar yi nag bu benn mënut a ñàkk mooy defal ma ci moom yar gis nga loolu boo ñëwee fii moom ngay gis moom waaw yar ak moom a yëg kon ñu ngi lay ñaanal yàlla dundal sa fan. na yàlla yàggal na suñu kanam parce que Côte d'Ivoire nag mu ngi laa fay parce que lépp loo ñu mos a ñaanal rek ñun gis nañu wax dëgg yàlla ndax fii keroog bu ñu fi recevoir guddi na lool wante la nga xam ne ñaanaloon ko honorable gis na ko nee na nag moom mënu laa fay wante nee na incha allah bés bii bëggoon na ko fekkee si mais li ko teree ñëw mooy question au gouvernement parce que premier ministre bi war a dem à l'Assemblée nationale loolu moo ko teree ñëw waaye moom moo bëggoon a ñëwal moom tamit teewee si bis bi wante nee na bis bi ko yàlla indee Côte d'Ivoire incha allah béréb bi muy njëkk a ñëw nee na bii fii la bokk wante nee na bul ko fàtte ci ñaan nag bul ko fàtte ci ñaan mukk ndax wala ko wax ne nit su fekkee ne moo war a defar fépp kon fépp la war a jëm fu ne nga ko nag yàlla rek moo ko mën wante nga ñaanal ko ba fu mu da teew foofu itam mu teew maximum de lii yoo xam ne ñu war a dem loolu daal lañ ko yoon parce que Côte d'Ivoire nag ak honorable def nañ benn enveloppe jox la léegi bu ñëwee nañ ko teg ci sa loxo ñoo ko bàjjee ko ci bés voilà donc nuyoo ko sax ci suñu frère bi nga xam ne Souleymane wax dëgg yàlla su jar bëgg naa nga ñaanalal ñu ko gis nga kii nit bu baax la ndaxte politique day jaxase ay nit wante politique fii la ko teg su ma gisee day mel ni gis frère am bu ñu bokk ndey bay bu baax Souleymane maa ngi lay gërëm bu baax di la sant moom kenn ku ne xam ne affaire la bokk parce que mos na ñaawal suñu diggante ak moom bu ñu nekkee ci école yi dañuy waxtaan comme si nga bokk benn parti kon nag boo nekkee ci biir ñu ñëw bu fekk la fi dinañ leen seedeel loolu ci kanam mooy nga ñaanal ko yàlla jël fanam yàlla jàppale ko relation bi nga xam ne ñu koy def parce que ñun Sénégal benn bopp lañ kenn mënuñoo xam yàlla ndax man léegi maa ngi wax mu daal sama maam bi jur sama maamaat bu mu sow la wante soo ma laajee lan la ma ne la wala daal nga ne ko si la wala parce que yàlla moom ñu ne doon Sénégal kon ñun benn bopp lañ kenn mënuñoo xam yàlla jaroo daal wax jël muy dugg wax ko bés bu mbégte la ci ñun ñi ñëw fekkee ci konoon li defal mooy parce que Côte d'Ivoire lañ ñëw fekk loolu konoon la mu ci laa ñu lay gërëm dina ñaanal yàlla lépp loo mën ren yàlla nga mën déwén bu topp waaw ndax itam sagam Sénégalais yi nekk base bii parce que man damaa wax ne Thierno Boubacar ñun moom la ñu xoolee fii si Daji Mali ndax ñu ay taalibe yàlla moom la ñu xoolee fii Cheikh Omar radiyallahu ta'ala moom la ñu xoolee Cheikh Bassirou Mountaga moom la ñu xoolee Thierno Ahmed Tidiane Ba muy dépense kon ñun ñu laa fay ñu ngi lay ñaanal yàlla bu dul sa fan xëy ba ñu de nekk nañ ay ndaw ay jéegul jox la ñu jël lépp ci war a yi gan ñu ko keroog bi ngay yëg ci suuf bi nga ñëw ko demee commencé ñu ñëw waaye yëpp wax ñëw bu baax a baax ndax boo ñëw jël kàddu sax sa kanam kilifa la ci lépp ñu jël bu baax a baax ci kàddu salaamaaleykum alhamdulillah amana nasi Allah subhanahu wa ta'ala pada ini sebelum orang berkongsi nasi final nasi orang berkongsi minister orang berkongsi tawa politik alors nous enfants devenus supérieurs nos frères nos collègues Inchallah pour ce travail qu'il a fait à
alhamdulillah, pour le saluer, sur la tout ce qui ont fait des déplacements pour arriver ici à François. Inch'Allah, nous sur le marché, nous assure, nous protège. Continuez toujours à soutenir notre imam. C'est un imam, c'est les gens qui sont derrière. Donc, toujours soutenir dans son bon travail qu'il est en train de faire. Inch'Allah, dans la continuation, on est au ici, parce que le problème est là, mais compte tenu du temps, Inch'Allah, on va faire un peu ici, Inch'Allah. Merci beaucoup.
وبالله
khalifa makon Ceerno Ibrahima hitta ɗiyum o yoɓi ɗum yiyana ɗum tulɓe ɓe nanngam on ara ha yettoɗo e nokku he
sennande ɗin calminaɗi e on ɗon duwaw min ɓeɗe batti yondin mbeɗa anndi kadi ononne kadi yonatama o wi ko yaati ko ko yurmade en kono ɓeɗe ñaagi enen fof keɗoɗen nodde mo fonkongol no fonni fof so timmini Sharif Abdallahi nen ɗo kadi o tan nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko nene makko ko ɓi Sharif Ahmad to Tilon aɗa anndi o kadi ko joom geɗal tigi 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 o hoore tode rewɓe ƴaagi ɗon keɓi ɗon geɗe ɗumen ɗe ɗuɗi yewtude ceerno ayiɗa yaɓiɓe kono noon ceerno meɗen ceerno ahmadou ceerno ibrahima o ceerno ahmadou hoore hoore o wiyen o heɓi yebbiroore men caggal ɗum ko wiyen ko alhamdulillahi rabbil alamin rabbil alamin faden duwaw sharif o yettinde salminaɗo halifa o on ceerno meɗen ceerno Ibrahima o widendagal leydi ndi fof kala juulɗo gonɗoɗa omo salmina ɗum omo renda ɗum du'aw omo ñaagi hen ɗum du'aw omo ñaago Allah yo Allah wat jam e leydi he e aduna Allah he fof yo Allah ɓeydan juulɓe ɓe nerodiral e kawral e yiɗodirdu kawral amin enen fof eɗen ñaago Allah musidɗo meɗen ceerno Bocar Kane mo tawɗen ɗo yo Allah ɓeydama amin enen fof eɗen belti o wi annabi o sallllahu alayhi wa sallam kala gonɗo ɗo ko juuɗo tan woni ɗo fodde golle makko ɗe ene seedanimo o juuɗo النبي صلى الله عليه وسلم يقول كن عالما أو متعلما أو مستمعا أو محبا بادئ خالصا ولا تكن الخالص فتهلك والغنم ولا بنا جلبتون ولا بنا كتوتون غندل ولا بنا jiɗɗo gandal wonwon jeeyaɓode kalkoɗa enen proɗa nden ɗo ko yidde gandal ɗum ko maane ken juulɗum Allah nandi en e wonde jeeyaɓo kanko ceerno Bocar almudagal makko enen fof ɓe eɗen ɓetti hen annabi o sallllahu alayhi wa sallam o wi أفضل الصدقة أن يتعلم المرء المسلم علما فيعلمه أخاه المسلم كل فوق من سنكون وجود وعندنا قدر سوق سنيكني وعندنا مسلم جود كلا كلا ونفترين إغاندا ceerno Bocar eɗen ñaagono Allah yo Allah juutnu balɗe wadda hen cellal e timmugal eɗen beltinima e wonde e less leydi iyaka Allah wonde aɓe gandi to jaggi ko o ganndo machallah o rutti kadi o waɗi hoore makko e less leydi iyaka Allah wonde eɗen fof eɗen gandi wonde mum ceerno Ahmad Tijani mo ceerno Alhaji Mouhammad Seydou rahmatullahi aleyhi sa janggi a ala hono on hay so gandal ma heewi ɗumnoɗa gandal ngal ɗeɗen murɗi waɗi noon ceerno Mouhamadou Bocar Kane wi rahmatullahi aleyhi o wi lawlal murabbi ma araftu rabbi wa hasbi bihi min umdatin وعندي سيدو ونانو لغالي مربي مئة الله ولي تنقل قدر وجدد سكان يسجد ديان الله إلى الفوري إلى القدر قدوم أمين مولماتا يا الله هبين مولماتا ركما من فالدين فرنجاو وأعمال الحمد
ken goto min belti Allah jara a jara assalamu alaikum wa rahmatullah Boy ka an jeyno fo ke ka an timinde fo ko wala dino go fo ko lomdaale mo hendal fof ka an jeyi بني هاشم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ويدي ان جتي الله ان جولي ان الله صلى الله عليه وسلم moƴƴere Allah e yurmeede Allah bandiraɓe ceernoɗen kino mbiɗen seeɗa cheikh haala wonday ko aakhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin ceerno kino mbiɗen seeɗa se ngayni kono ɗon tinema e gattata ko ɗo ɗo so rewma Allah e waɗen kala haaloɓe en keewi nanda heɗɗoɓe nongoɗe ɗum ko rewtaɗoɗa hen wi moƴƴere Allah e yurmeede Allah e weɗeede Allah yo woni ceerno meɗen cheikhana Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu kanko e denndaangal seeɗaɓe meɗen e jinnaaɓe meɗen ɓennuɓe e faaɓi kadi arde so ɗum yawti ko yettude Allah yettande kadi dental ngal fof Allah wiide on kadi on jaaraama déplacement mo mbaɗɗon o fof arde nootitaade deftere nde on jaaraama jeɗi yo Allah o yettu on moƴƴere nde gooto fof ɓuri anndude faadaare muɗum e anniya mum yo Allah waɗa ɗum amiin o wiyamo ɗum tiiceerno Bocar e minniraaɓe muɗum fof e mawɓe dental wonɓe ɗo ɓe o wiide on kala garnooɗo ɗo Allah jaaraama de a jaaraama jinnooɗo arde heɓaani no ardi on ne kadi jaaraama yo Allah yotti ɗum moƴƴere kala ko wonno moƴƴere e jokkude enɗam yo Allah waɗa men ɗumani sabu barke wonde laaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam konngol gootol tan o wasiito mawɗo be fiɗata neɗɗo wonata e suudu Allah ene yewta belaaɗe muɗum sa anndi a waawa deñude a waawa deeɗ yaltu jamaka baɗaya toon belaaɗe maɗa jarɓaɗon ɗon ƴaafoɗon sabu barke rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam ceerno Bocar ande kadi a jaaraama gila goo konko haa hannde a jaaraama yo Allah de ɓeydu fahmu o yo Allah ɓeydu gandal ngal tawne wonde e juutde balɗe ene wonde e cellal ene wonde kisal ene wonde sutura ene wonde yaajeede addani kanko addani ko wiide yen pat haa juuɗen ndeen de ɓuri duwawo ndeen ɓuri ndeen ɓuri ndeen kadi ɓuri emen wadde duwodiren enen fof Allah hukka haa juuɗi meɗen eɗen ñaagoo Allah ya Allah ƴullude balɗe meɗen moƴƴina kadi battane meɗen o sellina en o sebbina en o hisna en o reena en
ويدنا يقول أرزقاي جاج من أسفلك نفتن دكتين أدم بدبن الله سبحانه رسول الله صلى الله عليه وسلم سلم يوتي وموسي أخوارا كل الله كنا تجلس يجي وسلم الله رود الله كل الله يدي الله رود الله سلم يوتي وموسي أخوارا يوكل أنت ميدي ميدن يوكل أنت ميدي ميدن يوكل أنت ميدي ميدن تينو دم جيدو ديرن بالو ديرن نافو ديرن تورا ديرن هي يمبه كيدو من سيدي ولا دي كلا ميدي جيدو أنا ميدي مجال Ido diren, formo diren, dokko diren de wulmaji, so ɗum yawti de ballo diren, taw kadi ko sabi Allah. Aduna oɗo, ala de ko jari e makko hay hunde, mo hebbini, yahat, mo juddu, woppat, tinnoɗen, jokkodiren, jiɗodiren, taw de ko sabi Allah. ala fof Allah tagiri en so wona ɗum tinnoɗene ɗum mo waɗi wasiyo sakataɓe ɓe tinnoɗe de e ndewal Allah wona golle tan de golle de jaadata koye ndewal Allah yo Allah de wonɓal yo Allah wonɓal yo Allah uddin wonɓe bitikaji wonɓe magasin aji wonɓe taaɓe yiilotoɓe ɓoɗo fof to faanditi Allah ɗo yo Allah de tawmo ɗo sabu barke nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o uddinta haala ka noon kala ko neɗɗo yiɗi heewde e famɗude yo Allah de e nelaɗo muɗum yo tawe heen kala ko mbasɗa e o aduna won Allah e nelaɗo mum tawe heen de yo Allah de rokkuɗen yidde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam yo Allah waɗen yidde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam yo Allah waɗen yiitude nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam yo Allah waɗen heɓɓe nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam nde wonno kala ko dartete so heɓaka heɓotako kala ko dañɗa hewde e famɗude so tawaka hen hay hunde nde heɓaka kala ko heɓade moƴƴere gandal de ɓuri so gandal yawti kulde Allah de ɓuri kulde Allah so yawti yidde nelaɗo Allah de ɓuri gandal e hulde Allah no foti mawnude ni fof yidde nelaɗo Allah de ɓuri ɗum hulde Allah e rawde Allah e yidde nelaɗo Allah ɓuri ɗum tan ko gueɗel gotel Fatiha salatul Fatiha Fatiha salatul Fatiha آمين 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 آمين